Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi mo moɗon biyetero Abdulkadir Abubakar hande nder chaine je Fasaha TV ko YouTube on kofnama sosai on gelanama khairuji ɗuɗɗi duniya be lahira barka meɗen be juma'are miɗo yelo kala goto monon fu juli jam jumala jumɗi jam to machallah en gardi be vidéo kesol dow ko larani Facebook hande inchallah miɗon tamma ko en puɗɗergo vidéo ha chaine meɗen je Fasaha TV ɗen meɗen waɗgo vidéo dow ko larani Facebook amma hande inchallah min hoosi alkawal ko min hooyi anni amin yiɗi mi waɗano vidéo dow Facebook ɗuɓɓe ɗo ƴamtam ƴamol ɗo min ɗo hollaɓe ni non mi waɗanaɓe capture d'écran feere min hollaɓe noy amma kadi hande mi hoosi anni amin dikka min waɗa vidéo dow haala majum ɗum waɗi vidéo amin jeyni ha chaine amin je YouTube ɗo kala goto ono fu laran vidéo majum nafitorto bo be vidéo majum ɓawanta noon bo kala mo ƴami amin pat min foti min hoosa lien majum min yerɓanomo min wiyamo nda lien vidéo nda vidéo ɗo o laara dow haaji makko jo ƴami amin inchallah naɓe wondugo wakkati to a keso nder chaine meɗen je Fasaha TV ɗo useni miɗo tori gam Allah gam annabiɗolla abona ta aboni a partage ana sobiraɓe maɗa a ɓiɗana vidéo ji meɗen like min getti sosai e nasta nder vidéo majum bana ni ko en hollata majum kadi afon ko en hollata majum woɓɓe ɗon giɗi nana ko en hollata majum ɗo en hollanni a yata ɓustira amin maɗa en andi Facebook ɗum mari haaji a mara ami en 5000 ami ta a mari amin man je 5000 ɗon a fotai goɗɗo feere ko yerɓana invitation ma fotai accepta an bo fotai yerɓana goɗɗo invitation o accepté ngam amin ma ɗuɗi setta a ɓustiɓe mi holla noon lawan no jeyata on ɓustira amin maɗa je Facebook heɓa ko goɗɗo yerɓanma notification o invite ma o yerɓima invitation foti a accepta mo nder amin mako foti an bo o accepté nder amin mako inchallah naɓe wonnugo kadi inchallah en kaɓɓi waddugo vidéo en kolla ko da Facebook maɗa yetti 5000 ami hollete lawanne a tokkorto Facebook majum warta bana page e wata Facebook maɗa je profil man ni warta ɗon bana page ɓe gerɓane a invitation je amin ko noyi hewata mi holla no lawol majum inchallah ɗo ɓe ñalɗe garoje to Allah lamiɗo yerdi e tan en gijita bo janggo to jam janggo asawe en jaaboto ƴamoɓe ƴami muɗumen heedi commentaire be ƴami heedi WhatsApp to Allah lamiɗo yerdi na be wonnugo kadi en nasta nder vidéo ngaji bana ni ɓe ɗo miɗo en assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ebiyati makolo miro mata betiro Abdulkadir Fasaha TV makolo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bandiraɓe kofnamon gelanama hayroji ɗuɗɗi inchallah bano on ɗon ƴamta bano sobiraɓe maɓɓe ƴamtata laroɓe vidéo ji am amin maɓɓe to heewi 5000 heedi Facebook ɓe mari haaje goɗɗo feere ko bo sobajoɓe mum ɓe ɓadotiri mo ɓe ɓattotiri ɓe gontotira ɓe ɗon ami ha Facebook man amma non man heɓatako ngam amin mako heewi 5000 to mi holla non lawol ni on ɓustirta amin moɗon nga heɓa on accepta woɗɓe feere to a nasti ha Facebook nda a nasti ha Facebook bana ni sai a muñana Facebook ma jaɓa nasta to nasti sa wara iya ha photo haɗo ha profil maɗa haɗɗo ta i do profil maɗa sa wara iya haɗɗo to a i haɗɗo yiyanta amin ma miɗon mari 3995 amin je mi mari to a yiɗi a itta ko moyejo a ɓusta amin maɗa a iya do jeɗo sa wara iya delete haje fengla iya effacer ko bo supprimer a iya ɗo bo a wara haɗɗo man a wara iya a effacer ɗo bo a iya a wara effacer haɗɗo ɗo bo a iya a wara effacer haɗɗo bani aɗo wara ni aɗo ɓusta amin maɗa a yiyan ɓe ɓusto dotto wartan koye gerɓan ma invitation ma foti a acceptan goɗɗo feere inchallah ɗo on vidéo je en wi hande en holla sobiraɓe meɗen ngam heɓa ɓe nafitoro be maaji na ɓe ɗuɗɗi ngo bolire do moɗon
en lorto ɓawo mi holla on no watta on ajouta yimɓe nder groupe ji meɗen bana woɓɓe ɗo ƴamta to ɓe ajouta yimɓe nder groupe ɓe heftata ɓe wi ta nasti ha whatsapp maɗa banani whatsapp maɗa ta nasti banani maɓɓitani ma yi'a nda groupe ji meɗen nda 1 2 3 nda 4 haɗo je a woni nder ton fu to a nasti nder ton banani a wara yi'a ha dow haɗɗo to a yi waddante bellel ajouté nda ko haɗɗo ko haɗɗo to waddanima haɗɗo banani sai a wara kuca numéroji maɗa dedei ne a mari dedei je a yiɗi no ɓe gona nder groupe majum a koca ni koca a wara haɗɗo nda ha les haɗɗo sai a wara iya hatton to a yi hatton ni a ajouti ɓe ni on ɗo on lawol non tokkorton ajouta yimɓe nder groupe ji meɗen ɗo on ragare video meɗen inchallah ɓe ɗon mi waɗi assalamu aleykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.